Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe rendaɓe gurdam on calminama inde mon e yettode mon ɗo gonɗon e ɗo gonirɗon fof min calmini on mbiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal salminde on e juurade on e neldude on duwaw kadi e ñagande on duwaw garten ɗo e yewtere wonde histoire ballodiral, histoire pamodiral, histoire ɓeydo hakkille saha kala ko hen jiɗɗen ardina ko wallodirɓe e leñol fulɓe. Kala biyowo mbimi e mbimami ɗo gonɗa fof mi salminima, mi ñaguimama duwaw, mi neldima duwaw. Caggal ɗum ɗon garan ɗo hande histoire mawɗo goto ko tagui ko yimɓe na mbiya mawɗo na jooɗo less yiya ko woɗɗi suka ngabbata dow yiyata, won ko sababini ɗum ɗon. Saha kala ko joom galle watta e galle ɓeya sukaɓe nanan jaɓa jaada hen, ɓeya rewɓe nana jaada hen, ɓeya nana jadata hen, mbaɗira no weeli ɗum walla cikkira kono miijori ni woniri. Mawɗo na andi ko rendi ko sariti ko arata, suka na yiya ko rendi na wawi darade dow woɗɗi wawa yiide ko arata ko, ɓe mbiya mawɗo na yiya ko sariti na ara. Donc ɗum ɗon fof en laaren holko woni sababu majum hande. Ko mawɗo goto wonno o jogui ko rewɓe tato, e nder ɓen rewɓe tato mo dañde mabɓe sukaɓe. Allah waɗi mawɗo o noon ko demowo, ko gaynowo, mo jogui jawdi, mo jogui guesa, kono hen sukaɓe na waɗi hen ko yiɗɓe yaltude ɓe jiɗa jonde, na waɗi hen ɓe gandantuma hoorema ko yiɗɓe jodade ɓe jiiɗa yaltude. Saabu sukaɓe hande ɓe mo jiiɗa fof na yiɗi ɗannade, kono est ce que ɗanngal na heewi nafoore en garoyat hen, walla jonde ɓuuri nafoore ɗanngal kadi en garoyat hen. Babirawo o na wonde mabɓe kanko neyiɓe, goto kala mo andi ko woni e ɓerde ma, mo andi ko woni e ma, mo andi ko jiɗɗa. Ari saha goto o noddiɓe ɓe fof, kamɓe tato fof ɓe gari, o wi ɓe waɗi ko miijimi décision mo jinmi ƴettumi mi haalna ɗon onon, goto kala waɗi ɗon on. Hawri goto kala mo andi ko yiɗi, o ƴetti ñalbi 15 o tottimo goto e mabɓe, o wi on yo yeyɗi ƴetta kalis o yaha laara ceerno ɓuranɗo ɗum, walla ceerno mo hooli, walla ceerno ganduɗo, jangguinamo ha o faama alquran ko yiɗi ko famde hen fof. Yo hadisaji ɗi fof o tawa acci haydara ɗo e duuɓi 15 o ara o ƴetti ñalbi 15 o totti ɗiɗaɓo o wi on yo yeyɗi yaha naata he ladde he, walla e village walla e leyɗele he, waɗa commerce ɗo e duuɓi 15 on mo kadi. O yeehi heddi afo o yeehi to wayluɓe to, o fewni ko Ngoosi, o fewni ko Jambere, o fewni ko Daba e Daba he ko abbiti e ɗen ɗon gueɗe fof ari. O wi on yo aynu sopparema, yeymum on ɗon naati e saare he luuki, wi o andi ndeke no wondiri e joom galle makko, kanko idi ɗo e rewɓe fof, façon tampere fof kanko ɓuuri ɗum ɗo tampude e galle he. Kono hande o gorko makko hollimo ne yiɗamo sababu nde ko holliri ko. Yimɓeɓe mbimo ko kewi, o wi wonde no joom galle makko tawi hande noddi sukaɓe tato, ɓiɓɓe makko ɓe sukaɓe tato, danaka ɓe jiidi ko baba kono ɓe jiida yumma, wona danaka ke, ɓe jiidi ko baba kono ɓe jiida yumma, ko rewɓe makko tato jibini ɓen sukaɓe tato. O wi o ƴetti nayi 15 o totti goto e mabɓe, o wi on yo ya janggoyo. O ƴetti nayi 15 goɗɗi o totti ɗiɗaɓo, o wi on yo ya yeeyoya waɗa commerce. O yeehi to Bayle to, o fewni ko Daba en, Jambere en, Ngoosi en, e ko kala o ari o wi ɓiyam o yo aynu rema. Mi andi nde ko yiɗa kam, mi wimo mawɗo ko ɗum mbaɗɗa, o wi ko noon mbaɗirmi, o wi ko addi mbaɗɗa ɗum ɗon, a bonni ɓesgu, a sari ɓesgu, a holliti jingu ma e ɓe acci oɗo.
o wi ɓe ko mbanmi ko miɗa andi ko ɗum woni hunde kala na waɗi sababu ɓe mbimo o sababu de hay goto famani ɓe mbimo haɗi on mo famde ɓoyani Allah hokku en celere selirede ha yeeso onon fof ma on paam ta on kalnaka ɓe kaali ɓe timo waɗi orienté ɓe mbaɗino kala o wiɓe ko kesmi ko wadde décidé ko ɗum banni ala ko hibbita kam caggal ɓe jeehi ɓe jooɗoyi Allah waɗi ɓeya goto kala yeeyi nayi mum yeehi waɗoye ko wiya ko yo waɗ afo one tegani en haala yeehi ndungu toɓi yeehi soppoyi waɗi gese ayni ne jogui nayi seeɗa na ayna ne yaha ne rema no waɗo kala ha ndungu silti Allah waɗi ndungu moƴƴi o yeeyi e guerte he o mahi suudu o resi debbo o joɗɗi handi so yeehi gese debbo makko defat kaccitare walla boltare addanama mo wallodira e debbo he ndungu wongu ari o waɗi noon Allah waɗi ndungu kadi moƴƴi o dañi guerte o yeeyi o mahi suudu wondu o jaggi surga ko namo walla e jawdi namo walla e gese he nde ndungu wongu artoy kadi o ƴami debbo ɗiɗaɓo o mahi suudu wondu o waɗi hen o dañi rewɓe ɗiɗo mo jogondi e surga makko Allah waɗi o fuɗɗi dañdeɓe sukaɓe daɓɓiɗinen yewtere nde won joom hakkillaji miijoɗe ko heddi ko Allah waɗi ɓe continue noon nde yahata ha duuɓi 15 ɗi timmo tawaji ono jogui ko yahata e cuuɗi 5 e galle he ma hiɓati mawdu cuuɗi 5 mo jogui rewɓe 3 mo jogui sukaɓe mo jogui 4 e alhamdulillah gese ɗe ene ko noon nde ha duuɓi 15 ɗi timmi talibe o arti ta o janggi ha alhamdulillah o ɗiggini ko jangganowo ha o joguima talibaɓe o watti jangginde e nder duuɓi 15 o ene yeeyi waɗi commerce ha andama partout ha watti ƴettude yimɓe rondaniɓe mo e waɗanɓe mo livré ko yahata yimɓe 15 kankone ɓe garti ɓe kawre galle he ɓe jooɗi ɗon ɓe tawi mawdira mabɓe gonnoɗo e galle on ko soppugol e remgol tan andi anda haydara janggani yiilaki yahani hay ɗon joni noon ɓe goni ɗon balɗe 3 mawdirawo o ñande fof rewɓe makko ndefa ɓattina ɓe ñaama kamɓe e commerçant o e talibe o talibe ceerno e omo talibe o e taliba e mum donotoɗo on e rondotoɓe mum Allah waɗi nde balɗe 3 ɗe timmi babirawo o noddimo wimo noon waɗi ko jinmami hollude arino jamono nde banmi ɗum ɗo ɓe mbi komi gañɗomo hande noon mi hollanma ko an ɓurnomi yidde e ɓiɓɓam he saabu ko an jaɓi wadde ko jinnomi ko min ko ndema e gaynaka gandumi ko an jaɓi ɗum wadde heddiɓe ɗum ɓurananimi mi forcetaɓe hen joni noon so Allah tawni en janggo sa fini subaka hoccu ƴettu rewɓe ma he surgaɓe ma he sukaɓe ma fof jahon guesa ñallon toon defe toon ñamon toon woto defen e galle he o wi ay nde o fini subaka o rondi sukaɓe yo rewɓe surgaɓe kamɓe fof ɓe jeehi to guesa toon ɓe ñalli toon ɓe defi bottari toon ɓe gotti eɓe gartata jenggi joni noon Allah waɗi nde surgaɓe oya no wiyete talibe o e talibaɓe walla wonti ceerno e talibaɓe e commerçant o e yimɓe makko nde ɓe ɗani ha de 9 heures ɓe yimɓe ɓe kofni bammaɓe homnitiɓe woyɓe hande kam kana kaccitade ala e galle en kaccitako babirawo ɓe hoɗo mawnirawo mon o ɓe mbima on de ala ɗon wayno o tawoyi kanko yo galle o ya ɗande on de ko guese ɗe jogui so on yii o wondi ɗo e mon balɗe 3 e galle he emo defa oɗon ñaama walla naggam mo acci guesa makko ko yidde on teddinde kono kanko wonno ko guese ɗe tan o jogui e gaynaka il faut o yaha oye joni noon min kaccita ko wiya kana jahon to yaymon so yaymon ne jogui waɗa noon kaccita ɗon so yaymon jogaki jooɗon ha mawdira won arta yeeya on defon ñamon ɓe jooɗi ha mawdirawo arti ɗi ƴetti kalis ɓe totti mawdirawo yeeyi ɓe koɓe defiri mawdirawo ne jogui maaro ne jogui gawri ne jogui gerte ɓe
ɓe ndefi ɓe ñaami. Janngo mum toon kadi mawdirawo o yehi gese kanko e sukaɓe e rewɓe ɓe fof ɓe mbatti noon. ɓuri raɓɓide e haala he watti kamɓe taalibaɓe ɓe e ceerno o e commerçant o e yimɓe makko ko il faut ɓe cooda ko ñaamete ɓe ndefa ɓe puɗɗa ñaamde. Kaalis jogade nguura yimɓe 15 de weeɓande, surtout so tawi kadi ɓe liggaaki. Ko famɗi ko joginoo ko e kaalis e comci e fof ko soodii ɗum ko ñaamete ɓe ñaami ha laaɓi. Taalibaɓe ɓe ene ko joginoo ko kanko e ceerno e taalibaɓe mum ƴetti kaalis mo joginoo fof soodi ko ñaamete ha natti jogaade ha watti ƴettude defte ɗe na totta mawnirawo pour mawnirawo totta ɓe ko ɓe ñaami. Kamɓe jiidi yumma, kamɓe jiidi baaba kono ɓe jiida yumma. ɓenne jeeyi ha gayni. O wi taalibaɓe janngo mi wadda on e miñirawam naɗo, mi wadda on e makko nawton sabu joni haajuji ɗi keewi te ɗo mi wawa on ɗo jogade. O waddi ɓe e miñirawo makko, on nawti ɓe. Rondotoɓe ɓen commerçant o wi janngo so Allah tawni mi yoɓa on ko keddorimi on ko jahon laaromi liggey goɗɗo, sabu ɗo liggey mo mbawmi on totude ala ɗo, te wurde ɗo liggaki jogo dépasse goɗɗo ni weeɓani. Allah waɗi nde weyti o yoɓi ɓen ɗon e gooti. Joni noon goto kala ande hoore mum mawdirawo o kam daɗiɓe jogiiɗo rewɓe e sukaɓe mum e jawdi mum kam jiida e gartuɗo on e jaa e juuɗe ɓole. Taalibe o ko joom hakkille, ɓay o janggi waɗi ko andi. O wi o soodoyi guru o adde o tubani mawɗo o mawdirawo makko. O wi emo sohli on walla mo heɓa debbo sabu o mawni, o janggi ko jangganno ko fof o andi alquran o andi seyre. Kono noon il faut kadi fewja o resa, yo mawdirawo wallumo o resa. Mawdirawo wimo mi nani mi wallanma ndesa kono il faut aɗa dawa e gesam he, aɗa kam walla e ndema ka pour mi wawa dañde temps mo ballirmami ha ndesa. On nani commerçant o ne laari guru ari wi mawdirawo o yo wallumo e no liggori yo wallumo o resa. Donc ɓen fof sa laari moɓe gaccunowo ɗo kamɓe yanoɓe ɓe ɓe garti ko caggal mo ko ɓe ndewi. Kanko ha joni emo yeeso mabɓe nde ɓe jahata kamɓe fof ponno nde o ar jogiiɗo sukaɓe, jogiiɗo surgaɓe, jogiiɗo gese e jogiiɗo nayyi. Ko ɗanniɗa ɓooyɗa toon fof sa arti kala ko mbawɗa addu safani mo urani ko jogui ko ɓuuri ko joguiɗa ko an kay larata no keɓirɗa e ko jogui ko kono kanko kam o yawta. ɗum noon ɗanngal no moƴƴi kono noon no hawni seeɗa. woɓɓe no mbiya ɗanngal no heewi darde mum, kono noon so tawi aɗa haajiri ko a moftani il faut immoɗa ɓornoɗa koɗe ma jiiloyɗa ko a moftani ko heɓde walla wasde heɓde koye juuɗe jomirawo woni. Allah newnan kala ɗanniɗo newnan ɗum no heɓuri. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ko mawɗo o haalno ko e fuɗɗode he, onon joom en kakkillaji ɗi heno keruɗon ɗo haala kam laare tawi mawɗo o ko mo accuno oɗon woni mo añno o walla ko mo accuno oɗon rema no ayna woni mo yiɗi o. Sukaɓe hannde kala mo mbiɗa gese ɗe mbaɗo hen ama puyen ma komi miijaki ɗum ha jaam ala e gese. Guilade kam jibine baba men na e gese haydara ɓe mbaɗani ko ɗum woni jaabugol sukaɓe hannde. ɓe jiiɗi tan ko ɗanngal noon no heewi ko okkirta teb awani leydi, kono noon no heewi kadi ko yakkata ha wayno leydi. Tardement o noon mbiɗa andi kam no hen heewi, mi andano soko ɗum tan woni ko woni ko. Allah ayno en reena en, Allah ayno en suura en, Allah yaafa en bakkatuji men, Allah rendin ɓerɗe men, Allah waɗanen en sutura, waɗanen ndenka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko Mamadou Gangue arnoɗo e yewtere.